أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin ene garti kadi wadde yewtere men wiyetede ando hoorema ɗo e Saktime Daka FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi eɗen gandi yewtere ando hoorema yullima guure kewɗe yillima mawɓe hewɓe yillima anduɓe hewɓe anduɓe dental tawaɓe hanki tawa hande torakal machallah e ñalawma hande o eɗen ɗo jooɗi e nder wuuro men Amgo Malago goto e guure ɗe sectoraji din Cheikh Alaji Mo Seydou Ba Sinthiou en wiini caggal Madina Gounass ko kañum addi Sinthiou en haale non wuuro men ɗeybata lawol Daaru eɗen joddi e khalifa galle o hono ceerno Sarif Diallo tawakkal machallah eɗen jogui weltare mawde no feewi e oɗo ñalawma labɗo labaɗo joddade makko ɗo e nder wuuro ngo sen jooɗima ɗo eɗen jogo weltare mawde no feewi wuuro ngo ceerno Sinthiou way kono Madina Gounass joɗɗa way koye leegal e Madina gonɗa saabu ko nokku ceerno ko galle ceerno ha tengti kadi ko galle ceerno hulɓe ko joɗɗen ko weltare mawde no feewi yadude karalla men Adanane Thiam mo ganduɗa kala so hay nder jewteɗe kañum heewi naggande e karalla ɗe noon ceerno Sarif caminen bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ha e heɗotoɓe kala yewtere men ando hoorema. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Ahmad Sambalo ane technicien maɗa min calmini min juurima min ñagani mon Allah kadi moƴƴere. Min calmini bandiraɓe heɗotoɓe ɓe fofof ko noon kadi hettiyankoɓe ne kadi ko noon kadi a yawo ngo kono noon eɗen gardina calminali ɗi ceerno men khalifa men jokkorgal meɗen faade Allah subhanahu wa ta'ala ceerno Ahmad Tijani yo Allah junno gurdam sembina waɗa hen hattan waddanamo hen denka kanko e dendagal ɓe o yaɓɓiti ngoɗo felo alhamdulillah rabbil alamin. jarama no feewi ceerno Sarif bandiraɓe nani kadi yiya paami beltima no feewi no mbiɗa ni en camni ceerno meɗen ko ndire ceerno Ibrahima ceerno e dendagal dental kala yan kadi ɓen ardiɓe saktirde nde Ala Diabo Ndiaye e walde mum kamɓe kala en jettiɓe jandiɓe hano hannirta ni ceerno Sarif so wiyama wuuro men ɗeybata hitande Sinthiou e hol cincuɗo hol seedeɓe ceerno wanno ɗo rewɓe ɗo ha yettiɗo ma ɗo ceerno Sarif bisimilla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmad Samba ko hunde hewde haalede hay sinno hewaka haalede e radioji nde tawno ɗeybata koye afɓe shakhsiraji dini tawa to bange fergo koye afɓe makko ɓe jeeya e nde ɓe jindiri ɓooyi ko adi nde wuro ngo sincete sabi alhamdulillah rabbil alamin fodde no min nanirta mawɓe ɓe ina kaala e haalaji maɓɓe celluɗi ko Madina Pakkan ɓe gonno ko adi nde ɓe jindirta El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu Madina Sinthiou hedde duuɓi jeeɗiɗi walla duuɓi jeegom yaruɓe 35 walla 36 so tawi ko 36 ko hedde duuɓi jeegom ngo hecci Taybata Sinthiou ko 1942 ewa Madina so sincama 1935 wona duuɓi jeeɗiɗi hakkude Taybata e Madina so woni ko 1936 Madina Sinthiou Madina hecca ɗeybata duuɓi jeegom kono 1942 o teskoɗen kamɓe ɗeybatanaɓe ɓe jindiri e ceerno ko adi nde ɓe cincante wuro ngo 1942 ɓe cincana wuro ngo kono ɓe jindiri e ceerno ko adi 1942 o ko Madina Pakkan ɓe gonno yettode wodani Allah ceerno sinci Madina e hitande nde lollinande fof ha waɗi duuɓi jeegom walla duuɓi jeeɗiɗi kanko ceerno o yalti Madina dartoyde huuɗo ko fewnitiri e jama Madina ka Allah newnanimo nde tawno Taybatanaɓe ne jeeɗa o yalti faade Madina Pakkan omo wawno yaltirde nokkuji goɗɗi omo wawno yaade to jaatigi makko yero Janaba kono nde tawno ko Taybatanaɓe jeeɗa o yaltiri Madina Pakkan ne heewi galleji kono Allah jippinimo kadi e galle taniraɓe Taybatanaɓe biyeteneɗo Kolimolo o ari omo darta huuɗo o jangti on lawol makko o ari ko dartude huuɗo
ngam fewnitirde jama Madina ka. On bismimo jaɓɓimo yo haalanimo konguɗi belɗi wi mi heewi yiide seeremɓe kono ɓerdam meeɗa yiɗirde ceernajo hono no yiɗirmani. Bismillah ma kanko ko limolo o nangi goriyal moƴƴal nehanongal o rokki ɓiyi kono wiye Mamadou Paate o taw juuli ko adi nde yindirta e ceerno. Fulɓe Fuutana jiilotono e leydi he ina tuubna yoga e yimɓe omo jeyano e ɓen kanko Mamadou Paate o. Babiraɗo rokkimo gori o wi ɓaydi ka julɗo hirsan ceernajo oɗo jippinamo suudu ma. O waɗi noon kanko Mamadou Paate o. Allah waɗi o wi ceerno huɗo ko garɗa darde ko so Allah jaɓi so huɗo hesama ɓarama ɗo mi renat ko sona moƴu ala fof ko memata ko wona takkere wona holsere hane garanɗa ko fof so Allah jaɓi. Ɓernde makko nde no nangiri ceerno ni o accani haw wi ɗum min mi mawni kono ɓesgu o fof mi watti ɗum e juuɗe ma sabi mi meeɗa yiide neɗɗo ɓerdam nde yiɗir ɗum no yiɗirmani ay ɗo ko ɗo ɓe dañiri kala ko ɓe dañi sabi Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu ko Cheikh Tidiane laaɓɗo ko Nabi sallam laaɓɗo kanko Alhaji Mouhamadou Saïd omo haala e ɗemgal makko o wi Allah ɓurni Cheikh Tidiane nde neɗɗo yiɗata ɗum naata jangge ɗo ɓe jiɗi ceerno ɗo nde ɓerde makko nde no yiɗiri ceerno ni Allah waɗi zurriya makko o fof naati e nden ɗon yidde kanko ko limolo o anda mo yiɗi o kono ɓernde makko no andi mo yiɗi o. Ceerno jaɓi nani nangol moƴƴol ɗon tan ittiɓe e ɗo ɓe goni ɗo wattiɓe ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam premier jotodiral maɓɓe yettode wodani Allah ɓe mbaddi ɗon ko ɓe mbaddi ko o yiɗi ko o wi o halfini kanko ko limolo o halfini ɓesgu makko ngu fof o halfini ɗum ceerno. Allah waɗi ndin ɗon kalifandi yoga e maɓɓe kamɓe ɗaybatanaɓe ɓe kamɓe mawɓe ɓe fof ɓe tuubi ɓe gondi e ceerno ɓe jaɓi ceerno ɓe goni almuɓe ceerno. Ceerno teskoriɓe noon yiɗiriɓe noon walliriɓe noon horsiniriɓe noon nden yidde to tolni e makko to ko hunde hawnide nden o hooti Madina o ƴeewi koolaɗo makko biyeteɗo Mouhamadou Almudo ko Gambinajo o wi ɗum yo ar wondanamo e maɓɓe jangginaɓe l'islam jangginaɓe njuulu jangginaɓe wirdu jangginaɓe ko jangginte no wowi wadde ni kanko ceerno ɗum wona bulet makko l'islam o no darori fof ko noon o ƴettirta koolaɗo makko daro lomtomo e nden ɗon darde. Mouhamadou Almudo o addi ɗum Madina Pakkane ɓe gondi ɗon o wondi ɗon e fodde ɓe gondi ɗon ɓe dumunna eɓe njuula eɓe birda eɓe mbaɗa fodde ko waɗete eɓe mbaɗa tijaniya maɓɓe eɓe mbaɗa fofof nde tawno diine o nangiɓe tigi rigui eɓe gonɗi e ɓerɗe maɓɓe. Madina Pakkane ko wuro libre wuro ngo ganduɗa na libre ni kala neɗɗo ko yiɗi fo waɗa eɓe njuula ɗa bawɗi no piyeɗa ñañeji no mbaɗe to goɗɗum no waɗe ga ɗum ronki hejde e maɓɓe waddude e maɓɓe koɓe mbaɗata ko ɓe miiji kamɓe tan wona ceerno waɗi ɓe ɗum proposé wona ceerno ɗaɓɓiri ɓe ɗum ɓe mbi ceerno minen nde no min goniri ɗo ni so tawi no wona min jiɗi ko cincana min wuro min gona hen min ndewa ɗon Allah taw ko minen tan min jalta e ɓeɗo ay gon miijo nde araniɓe tan ɗum ɓurani ceerno jaabiɓe bisimilla nani jaaɓi weltima nen kadi ko gonga e maɓɓe tigi rigui ayi gondigu maɓɓe e ceerno e koolaɗo ceerno adi cince wuro ngo na wawi mi nanani e tarikh na wiye ko duuɓi naggam ɓe goni toon ko adi nde ɓe garata ɗo kono noon so wiyama ko 1942 wuro ngo sinca ndeke koko adi 1942 ɓe jiide ceerno nden ɓe jaɓi ceerno jaɓodiri e maɓɓe. Mi namdinoma mawɗo wuro ngo goto mi wiye Abdourahmane kanko wonno salli ɗo tigi rigui ko bawfo namdimomi no foti duuɓi somo andi koɓe gonduno Madina Pakkane e ceerno Mamadou Almudo o wi mi andade kono mankata duuɓi ɗi tati o wi noon ndeke so wayi noon 1942 o wonata ko 1900 wonata ko manki ɗum nde ɓe jindiri e ceerno fellitaniɓe sincandeɓe wuro no ɓe mbini ɗum ɓuri kadi moƴƴandeɓe ɓe corto Madina Pakkane e ɗeɗo bellanteje fittadu e cheyɗane ɓe gara ɓe gona ɗo kamɓe tan ɓe teela ɓe mbaɗa ɗo diine maɓɓe. Ceerno jaɓaniɓe ɗum ko adi nde waɗata ɗum ceerno waɗatano hunde waynaki ceerno Ahmad Baro. Ceerno Ahmad Baro ari Madina o habri ceerno Ahmad Baro no habar o wayni
ceerno ahmad baro ɓurimo fellidde sabi ko yahata fof o meeɗa wasde haalande ceerno ahmad baro ko yahata ceerno ahmad baro felliti ɗoftude moye ɗum ɓe ngara ɓe cincana ɓe ɗo ɗaybata ɗo ko adi nde ɓe ngarata ceerno namdiɓe kamɓe ɗaybatanaɓe ɓe kala ɗo jiɗɗon sincanoyeede jiɗɗon wadde wuro cuɓoɗe ɗon somin ngari min cincana on ɗon ɓe cuɓi ɗo tawi ɗo ko gese maɓɓe wonno en jogui no ɓe mbiyanno gese ɗe sire kuɓe mbiyanno gese ɗe ɓe joofi ɗo ceerno e ceerno ahmad baro ngari ɗo sinca soppa kamɓe coppana yettode wodani allah nangi jama ka nangi galle o wiɓe hankadi yoɓe perɓe ngara hakke pellital maɓɓe ina jogui e maɓɓe kamɓe ɗaybatanaɓe fusɓe toon cuuɗi mumen dondi kolow lowe ɗe gaddi ɗo saabu fellidde arde ɗo nde ceerno noon so tawi no sinca wuro ɗemgal makko o wiyanno mi luɓo dingiral to aljannaji mi sompa ɗum e aduna he mi waɗa on hen gadodiren on nehata dawaɗi on cimmotako on ndemoyta rewɓe mon ndemoyta fofof so en gadodiri somi itti dingiral to aljannaji mi sompi hen mayɗo hen fo naata aljanna kanko noon sincanuji makko ɗi mbano e celol tan bayna kawseyni ceerno mamadou mangane maadinul khayri yettode wodani allah o heeɓino ɗon jarabi wasde yehede jama wuro ngo yahata jama ene nehi dawaɗi ene simmo o wullitoyi ɗum ceerno o wi kanko ko waɗirano toon ko hay hunde hen ala ko gati saabi ne dawaɗina ɗon yimɓe ne cimmo eɓe ndema ɓe mbaɗi fofof ceerno wimo wona gañam kam ala toon o wi ala gañoma ala toon o woppirɓe noon soɓe mayi ɓe naata aljanna ndeke sincanuji makko ɗi so wi o itta dingiral to o luɓoto dingiral to aljannaji o sompa e aduna he yimɓe koɗa hen mayɗo fo naata aljanna ena selli o halkintako ɗum o haalirta ɗum politique o haalirta ɗum haɓe belto en yettode wodani allah ceerno ahmad baro ardi ɗo e ceerno wuro ngo soppa jama ka diida galle o diida jama ka nde diida nde mawɓe ne mbiya ceerno ahmad bo itti tagga mum kala mum asa gaska ha luggiɗi waɗa hen ubba jama ka ɗo wonɗo ko noon waɗirano yettode wodani allah ceerno mouhamadou almoudo ɓe gondi to allah andi duuɓi no foti ɓe gardi ɗo ɓe gondi ɗo duuɓi nogas e joyyi ko ɓe gondi ɗo duuɓi nogas e joyyi allah ittimo ɗo o addoy ɗo ceerno moussa wañ on waɗi ɗum ɗo on ko ɓoggenajo ko kalajjo ko denɗum babam denɗum ceerno sada koɓe denɗiraɓe on woni ɗo duuɓi sappo ɗum ɗo duuɓi sappo allah nawti ɗum hote jomum o lomtini ɗo ceerno sada denɗiraɗo o ko adi nde o lomtinta ɗo ceerno sada waɗi dawal seeɗa haaɓe keppi addanede almudou mamadou paate o bamum o jooɗiɗo ɗo wi wonde ceerno o neli e ceerno yo tinno addana ɓe almudo ɓe keppi hankadi ɓe mbawa wonde tan ɓe ngala almudo allah waɗi ceerno suɓi ceerno sada nde suɓoto ceerno sada nde kawis ceerno sada ko jinnaɗo omo haala hen hunde hawnide e kawisaji ceerno o wi waɗi saaha goto ceerno noddimo kanko ceerno sada o ari o tawi ceerno ɗo nokku mum ɗo ene leeli e balguel noon ɓe mbiyata ene leeli e baldi mum toksiri ndi wi ceerno sada min de e jinmi ko nawde matta e bata lomtoyɗa toon ceerno moussa wani kanko baba nde kanko ceerno sada nde tawno mo anduno taybata yolne nde no wayi ɗo ga kadi way hewde tampere nden oɗo saaha ala o wi ɓernde makko nde taƴi wonde nawede taybata nde omo andi no ceerno moussa wurduno o wi ceerno no jooɗino no leelino tan hafti jooɗi o wi ɓernde nde no miijo no ceerno moussa tampirno toon ni min ɓuuri ɓesgu minne mi tampira noon toon ceerno no heeɗimo acci ha ɓernde nde gayni ko haalata ko tan wimo ay koye ceerno sada ay koye min e mi suɓata ko neɗɗo sonata ko ne asallam jofani kam jofordu mum du naw o wawi wonandemo nokku naggam ceerno wi mata min ka aɗa ɓurni min nde mbiyam min aɗa sallam wi tawi wona gonga o wi wallahi mboɗo ɓurni ɗum o wi min kadi ceerna galam ngal min ceerno min Adjuma Saydou o wi min ceerna galam ngal dokkami ngal wona neɗɗo fo rokkira noon o wi min wiyete ceerno itta watta aɗa andi ko wiyete ceerno itta watta o wi ala mi anda o wi mi ittuma ɗo mi nawma taybata kala ko golluɗo on toon e moƴƴere aɗa fecci ga e Madina kala ko golla ga e moƴƴere mi waɗa ñamam he hami fawa e ñamne sallam taw ya ɗum barzakh min mbeɗo rokka ngal ceernagal tan o wi ceerno sada wa amma ɓernde ma nde ko taƴata ko o wi baba tan ceerno sada turino tan turkiti ndaari mo wimo o andi ñoore ɓernde nde wi amma ko ɓernde ma nde taƴata ko mami duwo e ma
a lorota ko toon a tampata toon sa ñoofaki mbasimami tan ko gueɗel gotel mbasa wonde neɗɗo nanowo ko wiya mo muñata ko waɗa on heewat ko haɓa nanowo ko wiya mo muñata ko waɗa heewa ko haɓa sa yeehi muñ wata nanat ko kalanteɗa pamɗa pamɗa ko kaɓeteɗa o wi kala ciforteɗo o wi joom galle mum almami mum gardiɗo wuuro mum hay lamɗo nanowo ko wiya mo muñata ko waɗa heewa ko haɓa konngol ceerno konngol kawnigol ni woni ceerno alhamdulillah rabbil alamin o addi ga ceerno Sada kañum e galle mum fof addi ɗum ɗo o waɗi ɗum ɗo ene gollida e maɓɓe diine ene gollida e maɓɓe l'islam hay gaño goto ceerno ala ɗo hay gaño ceerno jaatigu mum ala ɗo nde ceerno nde mawɗo maɓɓe o wi wattiɓe juuɗe ceerno gonɗi hay goto maɓɓe wawa selde kadi eɓe jogui pille kewɗe ɗe ganduɗa ko moƴƴere tan wonata par ce que nde ceerno ittata nayi mum ñalel mangue e ñalel fof waɗi e daaɗe he ɓoggi nawani ceerno Ahmad Baro o wi o rokkimo nayi ɗi fof oɗon nana on qissa ceerno ittino nayi mum fof mangue e tokose fiili e daaɗe he ɓoggi neldi ceerno Ahmad Baro yo ɓam ɓe hoolino o neliton ɓe ba Mouhamadou Ali ko hen tawa ɗebatanajo Mouhamadou Ali ko hen tawa Ablaye Mori ko hen tawa o wi cogge nayi ɗi so jottini ceerno Ahmad Baro onon e nayi ɗi fof mi rokkimo ɗum ko ɗebatanaɓe keeɓi ɗum yettode wodani Allah kadi ne e nde yeehi ha baba woni ɗo duuɓi 29 Mouhamadou Almoudi ko 25 sappo ceerno Moussa 29 ceerno Sada 29 ko adinde ceerno foftoyto seeɗa ceerno Adjuma Sayd nde woni Dakar ko adinde foftoyto seeɗa baba jooɗi ɗo tan fini subaka wayni dental ngal wi min mi yewni ceerno mi yiɗi yaade mi salmina mi juuromo mi naworo calminali mon onon fof o yeehi Dakar o salmodiri e ceerno ɓe kabrodiri ceerno wimo no wayi kodi hendu wiforu ndu wifani ɗaybata o wi ala wifani alhamdulillah hay goto wifaka toon o wi ceerno deƴƴi wimo aɗa andi ko waɗi noon o wi ala ceerno mi anda o wi nde jiidumi e mawɓe maɓɓe Madina Pakkane ngori mo hirsannomi o janggo julɓe jiya ko hawni jiya ngori ine sippira e neɗɗo fukka ɗum e aljanna wi on ngori accata goto maɓɓe naata so wona aljanna ɗum waɗi noon o wi ceerno Sada so tawi yeehi mbiyami salmini o wi nodduɓe kamɓe fof ɗo galle ɗo debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen mbiyaɓe mi salmitimaɓe kabraɓe mbiyaɓe so woni keddagol ɓe keddima e nder ɓerdam he so woni yaadu mi yaadi e maɓɓe e nder ɓerdam he ɗum ɗebatanajo wawa ɓoccitade yettode wodani Allah ko fulkundaɓe moƴƴuɓe ko fulkundaɓe andodirɓe e ceerno gila law caggal yero Dieynaba min kam mboɗo jurti caggal yero Dieynaba o ala jaati ko wona ɗaybatanaɓe taniraɓe maɓɓe jatiraɓe maɓɓe gila nden faade hande hay goto waylaki kala son jalti galle ɗo kala debbo mo jiiɗon cikkoton ko Madina ummi woni koye dartude no yaari gorko mum ko noon debbo mum ko noon yettode wodani Allah mi ruttayma konngol machallah bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi torakal machallah jarama ceerno Sarif Diallo ɗo wuuro men ɗeybat torakal machallah en nani yewtere nde en paami kadi en beltima hen no fewi no fewi no fewi en kimi ko coftal manggal so yewtere en yewte kala e saaha calmo Seydou wi calmo Seydou waɗi ɗum kala almudo ceerno ene welta e ɗum no fewi en jogi hen coftal manggal alhamdulillah minam ko wuuro men ɗeybata ko wuuro ngoɗen andude ko ɓooyi ngo nanten ko ɓooyi tarika mo ɓooyi kono kadi ɓeydima ko labtude ɗo ceerno Sarif ɗo ceerno Sarif min beltima hen no fewi no fewi no fewi ceerno Sarif caggal muɗum wuuro men ɗeybata innama wiyama ɗeybato inɗum ko ceerno Seydou ceerno Ahmad Baro elle ko ɓen inni ɗum de holno ɓe innir ɗum ceerno Ahmad Baro e Haji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu kamɓe gardi ɗo ko qissaji tan na qisse no haale no haalirte ceerno meeɗa wondude ceerno Ahmad Baro o arditi meeɗa wonde wona to konngol wona to haala wona to hay hunde nden ɓe ngari ɓe cincidi wuro ngo kanko to makko Silaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala to makko ko ceerno Ahmad Baro sinci wuro ngo waɗi hen duwaw mum eɓe kaala ɓe mbi nde ɓe jiɗi innude wuro ngo nde ceerno Ahmad Baro nelani horde o windi Taybata o hippi hen horde nde wi ceerno Mamadou haal innu wuro ngo ceerno wima ala innu
wi ala mi yamirima innu mi wi bisimilla so tawi hawri e yamirore ma mbi'en ngo ɗaybata taw noon ko an inni mbiyen ngo ɗaybata tan o hippiti horde nde o tawi ko ɗaybata woni hen woni ɓe woni ceerno ahmad baro inni firlitima e makko kanko ni o inni hawri inde wotere yettode wodani Allah ko ni mawɓe min nanina kaalira inchallahu taala bismillah noon tigui Ceerno Sarif ɗon kadi nanama kadi weltama kadi ɓeytare mawde heɓama ɗon Ceerno Sarif wuro Ɗeybata oɗo saso min jiiɗi andude no foti galleji goni hen ha e yimɓe wonɓe hen sene faamo aywa nde tawno en jogui ko bettata tawa a laaɓaka ɗum tigui rigui kono fotani wonde ɗum ko feloram min joom wuuro sa wiyama no galleji wuuro ma no poti saɗa foti haalde yettode wodani Allah Ɗaybata nde Sinthiou mawɓe ɓe ɗeɓi yawde kotkiki ɗeɓi yawde pamaragal ngal ɓe kalani ceerno ɓe mbi yo duwanoɓe beele Ɗaybata na yaaja na mawna ceerno wiɓe min dardumi on ko peewal mi dardirani on keewal gila nden kisa woni jarabi wuro ngo hay goto meeɗa arde ɗo addude galle goɗɗo tan yaltata e galle mum yaha wonoyɗa oɗo saaha na hani taw hedde galleji nogas tati nan ɗo hoɗɓe ɓe ne wawi wona hedde capanɗe jeenayyi on walla temedere fawde hedde ɗon tan masalan wona ko laaɓi tigui rigui kono hedde ɗon tan kono kamɓe mawɓe eɓe mbiya wonde jarabi wuro ngo haɗi ɗum mawnude ko ndeɓe mbi ceerno eɓe jiiɗi wuro ngo yaaja ceerno wiɓe min dardima on ko peewal min dardani on keewal alhamdulillahi rabbil alamin ena eta jamaka waktu fof koko juulete wasifa subaka kikiɗe hayso yimɓe ɗiɗo ɓe mbawa duwaw mbaɗata wasifa ɓe mbawa wasde wadde wasifa ɗum leydi ndi fof wona wasu min jiyani sona ɗo kadi emin cettana ɗum yettode wodani Allah kala mo jiiɗa ɗo debbo yaltata wutti mum jottiɗo tiggo gorko ko wutti mum moƴƴo laafa mum hewɓe so kawre Ɗaybatanajo Madina cikkata ko futanke machallah futankagal wona hunde ɗum waɗi kamɓe kam so haalde goonga emin jettiriɓe Allah emin jetti kadi Allah kotkiki kadi machallah Allah no walli luural ala ceerno no mantira min ɗum saaha fof so min jeehi toon ziyara somo haala saaha o wiyata Ɗaybata de ina ɓumni ɓerɗe amen saabi hay goto meeɗa adduɗo ñawore tawa ko fonde ñawede ɗo amen ɗo fof oɗon gayna ɗum toon ɗum waytata Allah alhamdulillah rabbil alamin ceerno mo almudo on ɗog duuɓi nogas joyyi ceerno Moussa ko duuɓi sappo ceerno Saada ko duuɓi nogas jeenayyi min hikka waɗimi duuɓi sappo e jeetati ko lomtimi ɗo woni 1900 woni capanɗe jeetati e ɗiɗi inchallahu taala noon tigui Ceerno Sarif nanama famama laaɓi labti ceete Ceerno Sarif wuuro men Ɗaybata hakkude Madina Gounass no foti kiloji e funnague hirnague rewo worgo hoto guure cariɗe Ɗaybata ewa hakkude Ɗaybata Madina Gounass ɓe mbiyata ko sappo e ɗiɗi sappo e tati kono ene usti saabi nde so min dewi ɗo faade Madina Pakkan wiyete ko sappo e ɗiɗi laawol ngol ceerno sincuno hakkundeyol gonɗo ko kiloji jeenayyi laawol na ɗo saaha fof ceerno wiyano yongol hestitina yongol soppe min coppa funnague ɗo bej wonani min ɗo wuura tan andago ko Madina Pakkan hirnague wuuro manggo andago ko Darul Hijra kono guron Tokson nanɗo banggue worgo wuuro tan andago haaltego ande ko Tumbum Pakkan banggue rewo ha hande ko Madina Pakkan sabi no ha hande ko Madina Gounass sabi Madina in yeehi ha filti min ga in yeehi ha filti min ga ɗum qissa kadi ceerno Saɗa no haalanno o wi wonde o meeɗi wiide ceerno yo duwo beele wuro ngo na yaaja Madina ara ɗo ko ladde hankadi o haali ceerno wimo min de hakkude ɗo e Madina mi yiyani ɗo ladde hakkude ɗo e Madina ko mbiyata ɗo ko mi yiyani ɗo ladde ɗum noon ena wayi noon saabi Madina na ara yettode wodani Allah ko heddi ko kadi machallah alhamdulillah tigui jarama jarama no feewi Ceerno Sarif bandiraɓe nani paami kono kadi beltima no fewi no fewi kono kadi kala kadi ko ɗaɓɓano e nder yewtere nde alhamdulillah min ene wona kadi dañama kono kadi heɓama hen no fewi no fewi Ceerno Sarif komin naati galle ko min jiiya suudu huuɗo mawndu e nder galle ɗo suudu huuɗo taw ko mawndu beele ko gila e ceerno Saada wonno walla gila e seeɗa ɓe adan ɓe wonno alhamdulillah nduɗo suudu ndu mahanako ceerno Moussa Wagne sankule ɗo mawɗo maɓɓe gonnoɗo ɗon no wiye Alaji Salihu Baylo giɗo ceerno moƴƴo ceerno no fewi
nden ceerno so en yaha daaru non rewanno sabu makko so ngabbi perlel ngel tan rewa sankule ɗo eɓe jokkodiri eɓe jotodiri ceerno nde tawno suuɗata neɗɗo gonga to Alaji Saliou Bayelo en jogui ɗon yimɓe esiraɓe waɗiraɓe wuro ngo no mawni seeɗa kono fof ko jungo makko woni waɗi saaha goto so ari so ceerno ari o teddinat ɗum ɗon guila guertoɗe dammuɗe o waɗa fof hen saaha goto ceerno wimo hande noon mi yiiɗa guertogal ma mi yiiɗa dammuwol ma aɗa andi ko jinmi min mi yi sankuli aɗa tami ɓe kamɓe fof e ñaamo ma aɗa waɗi caggal ma aɗa hollimi hoore ma jimmi ko tamtaɓe kamɓe fof mi jotodira e maɓɓe ni woni Alaji Saliou wattiɓe kamɓe fof e junngo ceerno noɓe gonirno ni o itti o wattiɓe e junngo ceerno Moussa Wagne ɗo ha hande kala galmiɗo ɗo kañum jogui habaru maɓɓe inde maɓɓe ñawore maɓɓe juma maɓɓe fof ko ɗo suudu ndu kalannoɗen kanko Alaji Saliou mo kalanmi o ceerno Moussa Wagne naɗo kanko felliti mahande ceerno Moussa Wagne suudu o ari kanko esiraɓe makko ɓe mahindu ko suudu moytal ha yettiɗo on sanga ceerno Moussa alhamdulillah rabbil alamin heɓani hodde e mayru hawrela dia kono kala nde ceerno ari ko ɗon woni suudu mum ɗon jippoto inne ceerno Seydou woni jippima ɗo laabi ruttina kadi ceerno men ceerno Ahmad Tijani min etiyima so ari ɗo nde arata ɗo nde jippindemo e ga kono so ari ay so naati galle o tan fayata koye suude wonde min banno programme jippindemo ɗo tawi nden emin jogui toon sakuji gawri e guerte min jiɗa o jippo toon o jippi caaliki tan o jippi e oto makko tan o faye caali he joni noon ceerno ba Abdoul Aziz Kane wimi suudu ndu korina fewnako ɗo o fayde tan min jeehi min bertiti min muuri sakuji ɗi o ummi tan o naati e suude wono jaɓani arde ga suudu ndu ko ceerno Moussa Wagne mahanano ɗum kono heɓani hodde hen hoɗi hen ko ceerno Sada Diallo ha joni ɗo ndu yahata ɗo emin erro tan fewnidde ndu kono en ndun ɗo tan inchallahu taala ceerno Sarif weltanama no fewi bandiraɓe nani beltima no fewi e oɗo ñalawma labɗo labaɗo ñalawma alet en hawre 17 lewru men août taw ñaƴƴiɗe nogas nayyi ceerno Sarif wasiyaji ma e randongo dental ngal albumma arɓɗo hande ɓe fate radio men Daka FM hay telɗe foof wasiyaji ma e ko nandi hen bisimilla alhamdulillah rabbil alamin minen kam wasiyaji amen e moɗon e heddiɓe foof koko mbasodiri tan nde tawno radio ngo ala toon hoɓɓe ko ɓesgu Madina tan cikkumi télé o ala toon hoɓɓe ko ɓesgu Madina tan ma woni ko perdaɗo walla ko ɓiɗɗo fergo ɓen haalande ɗumen no weeɓi ko gueɗel gotel tan sukaɓe Madina foof wona wonɓe radio walla wonɓe e télé yoɓe tinno e needi hande needi ina jogori ɓoccitade ɓesguji ɗi yoɓe tinno e needi kala noon ko daña e moƴƴere ko needi heɓira kala ko daña e moƴƴere ko needi heɓira sabu ne sallam mantata ko nehede ɗum o mantani goɗɗum wona goragu wona wawde remde wona wawde wadde ngayel wona wawde haalde ala ko needi Madina ɓesgu mum ko arata ko e ko addano ɗon ko jibina ɗon ko wonɓe e radio wonɓe e télé fof yoɓe tinno e almudagal ngal yadata koye needi moƴƴinta almudagal yadata koye needi ngalu ma yada e needi gandal ma yada e needi kala ko neɗɗo dañi e aduna ko ena farnore ko ena malnore ko needi ardi ɗum noon tinnoɗen e needi tinnoɗen e andude mawɓe tinnoɗen e jokkodirde tinnoɗen e moƴƴodirde tinnoɗen e waddude saabi Allah e wondirde saabi Allah wa amma technicien banggue radio to mi yaroto banggue radio to mbiɗo wasi on tan tinnade hakkude journal e journal musique on gono kon ɗon kon yoɓe miijo ɓe mbaɗɗa wonde ko ceerno heɗoto radio ngo wona Sharif wona galle heɗoto radio ngo ko ceerno wota hunde ɓoccito son ɓuuri wonde lor wota hunde ɓoccito ko nafuru no nana tan wiye i ala yoɓe tinnoye ɗum no moƴƴi ɓe tinni noon ala kulli haalin kono yo mbaɗe télé o e radio ngo télé o mbaɗe ko ceerno yeɓata radio ngo mbaɗe ko ceerno heɗoto so mbaɗi noon tan kisal waɗi so Allah jaaɓi inchallah yo Allah ɓeydu nden ka jarama no fewi alhamdulillah jarama no fewi ceerno Sarif wasiyo laaɓi wasiyo kadi labti kadi o nanama inchallahu mawla kadi mawo hutira mi beltima no fewi beltima kadi arde men ɗo kadi fodde ko dañaɗo ɗo kadi inchallah julɗo fof kadi ma naftor ɗum ceerno Ahmad Samba mi duwano on tan mbiɗa fuɗɗora kadi duwa o to Alhaji Abdoulaye Walle nde tawno ɗum ɗo fof ko darde makko e golle makko ne kadi o golli yiyama o haali nanama walla ko golli ɓuuri hewde ko haali nen o yiɗa haalede
no yiɗira haalde ni non woni o yiɗira haalede kono ala sago o duwane kala cawtinɗo e radio he cawtinɗo e télé he duwanomo so duwani mamomo tan duwano Alhaji Abou Ndiaye yo Allah junno gurdam makko anniya o ko moƴƴo yo Allah yettin pandale ɗe e Alhaji Abdoulaye o wonani en château d'eau Alhaji Abou Ndiaye wonani en tiwoji kala mo rewɓe mum seŋi hen sa wisti addan ndiyam yo Allah junno Alhaji Abou Ndiaye yo Allah junno Alhaji Abdoulaye Walle yo Allah junno gurdam makko tabitina dendagal ko anni yo Allah tabitin ɗum janggo so ala yo Allah rokkuma lomto wata Allah yawno Alhaji Abou janggo so ala yo Allah rokkuma lomto non neɗɗo luttata wurde tan kono kala e mabɓe birniɗo wata Allah yawno yo taw no jogui lomto ɓurɗo koɓe gonno ko yo Allah waɗana en ɗum alhamdulillah rabbil alamin allahumma amin. ceerno Sarif duwaw ma waɗi fayida bandiraɓe nani kadi e paami so ɓe duwanama ko fofo duwana nde wonno ɓe gonani ko fofo ɓe gonani ko julɓe fof ɓe gonani kadi ko ceerno ɓe gonani ko dental ngal wadde duwanadeɓe ko duwanaɓe kadi ko fofo en jetti bandiraɓe en jarnima no fewi jakor bandiraɓe aadi so Allah jaaɓi yewtere men ando hoorema ma arkat sahaji goɗɗi inchallah e yewtere wonde e guure ɗe ganduɗa ɗe ceerno Sinthia hay mawɓe humpitiɓe ceerno anduɓe hanki tawa hande bandira sehlaɓe musidɓe tedduɓe yewtone arno ko wuuro men ɗeybata yo ceerno Sarif Diallo khalifa hande wuuro ngo en jettiɓe jarno fewi en jetti dinnagal bandiraɓe wuuro ɗeybata kala e kuuɓal musidɗo won Amadou Sambolo yaajude technicien men Adnan Tam bandira sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.